Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ene wayno kadi en garti e windande men hande. Allah wallino on gaynino gao en masimo ɗo aɗo, en masimo ɗo iɗo, en masimo ɗo eɗo, en masimo ɗo oɗo, en masimo ɗo uɗo o gasi kadi daganen ha one masen ha hande noon ko ha oɗo gonɗen e masde ɗo woni ha mawɗo, ɗo woni ha tokoso ɗum tan jangate ha gasi ko anon namɗo o ɗum ɗo ay toɓe ɗiɗɗe jeeyaka hen, toɓe ɗiɗɗe jeeyaka hen ko a o cohluɗa wiyata ko ha ɗum ɗo nani jeeyaka hen, toɓɓe ɗe jeeyaka hen ha ngara pooɗa mbiya ha, ɗo ko a, ɗo ko a, lomba mbiya ha, ɗo mbiya ha, ayde gasi ko ɗum ɗo jangete e masgal ha masiraɗo a, ay ɗo ko a tan nanna hen wadde ɗo ko ha fooɗani ngara ƴetta poɗɗo mbiya ha, ɗo ko a fooɗani gadda poɗowo mbiya a, ɗo ko ha fooɗani gadda poɗowo mbiya ha, wadde windande goo e harfere ha masiraɗo a ko ha, ha, a, ha, ha, wadde an mo jeenoke hen jiɗɗo jeeyede hen o jahata ko YouTube binda Dental Dina TV jiyangal naata mbaɗa abonné janta e jangoɓe jingoɓe walloɓe ndewna ɗo ballal ma 77 906 14 81 jingen ballen duusen ene haale ene haalte kono wayno ille ko haalte ko jaɓaka nanama kam heddi ko jaɓe golle amina kaala amina kalta amina kolla on wonde courant wifi connexion min jeeya oɗon noyni oɗon deƴƴi oɗon deeƴi onon mbi on jiyata bindi oɗon balle oɗon janga lewru maayo min ganda hen ɗum noon wona feere woni feere somin kalani on feere nde ndewende on mbiyama yon mbaɗɗo balle moɗon e jingere moɗon 77 906 14 81 ɗum wona jingere goto kala e meɗen ɗo wawi wonde kala jangowo hen jeeyama hen kala ɗo mbawɗa wonde taw tan aɗa janga hen ko hen jeeyaɗa haysa haalan ko hen jeeyaɗa aɗa yiya numéro o ene haale ene haalte te jiɗɗa ko jangude so tawi arani a jangata wada ha janguen ko on kalnama ɗum ndenden jinguen ɗum ballen ɗum bisimillah jangui kadi windande goo eɗen janga ko fate ha mawɗo e ha tokoso ko jangate e ha e hewde ko ɗo haaɗi masgal a nannama hen so wayini ko ha, so wayini ko ha, so wayini ko a, so wayini ko a, so wayini ko ha, so wayini ko ha ɗum ɗo joni ene yawni ɗo yeeso maɗo kono ene winda ko heewi ka wawa gaynude heddino ko ya'anu tan kala ko jiimi no wayni ko ha mawɗo kala ko jiimi no wayni ko ha tokoso mi anda ɗe toɓe ɗiɗi jeeyaka hen ko a o cohlumi wadde wiya ha so wiɗi fodde waɗa ni ha, ɗo ko a o adi mi wiya a, ɗo ko a o adi mi wiya a, ay ɗo ko lombal a o lombi mi wiya ha, mi fooɗa mi wiya ha gasi ɗo ko ha mawɗo ha tokoso ɗo ko ha, ɗo ko ha, ɗo ko a, ɗo ko a, ɗo ko ha, ɗo ko ha sa wawi ɗo
a serti e majjere ha masiraɗo a koni foti ɗo jangata mbawa ngal ɗo alluwal gotal kadi ñina won kadi jangen ɗo masira I eɗen jara noon yontere nde jalta e majjere ha kalɗo ha winda a jangani alluji ma joyɗe woni a ɗiggani ɗi kene nde famde mbaɗen balle mbaɗen jingguere duuso e men e jangde he hoto hay goto noyno ko halte ko oɗon kalane oɗon keeɗi oɗon nani oɗon jaɓen mbaɗen ma won heɓe cikkuɓe ma to on gaddi on gaddande oɗon keeɗi ko kalami ko on gaddani on gaddani de on gaddani amin keeɗi on gaddani on wi YouTube ɓe on gaddani on wi Facebook ɓe on gaddani de mi yiyani de saabu wi kala gadduɗo yo haal inde mum wiya ko min ko noko kaari gonmi mi anduma mi yiima kono mi yiyani on mi haali mi haalti 77 906 81 mi habri on ɗum oɗon jiiɗi janngude on ballat jingon ɗum woni ko wallata en jangde nde yaara yeeso ko so mi on jarama jokke golle no jokkorto jiyani jokkata golle kono wiyani ƴetton juuɗe mon mbaɗane posuji mon ƴetton ko mbawɗon waɗe e numéro yettomi waɗe keese so courant yonti itten joɓen wifi joɓen so portable boni soode so ordinateur boni soode kala ko boni tawde ɓalli en cooden mbaɗen ɗon jokken golle meɗen yo hokke nande fam ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam